Nyalaande jeegom yankinaare tigirigi. Worɓe ɗiɗo ngarino ñaagaade galle Allah. Hen goto ko mawɗo diine o rendinat lempo. Mawɗo diine o heɓi bange muɗum woni e wiide: Ya Allah, mi yettima komi woyani no wuyɓe ɓe, bonɓe ɓe e jinnoɓe ɓe, kamɓe fof ko noon ɓe mbayi. Mi yettima komi woyani no o dendinowo lempo. Mboɗo hooro laaɓi ɗiɗi yontere, mboɗo aska ngaluwam fof. Dendinowo lempo o dari bange hulli tukitaade. O jaggi hoore o wi: Allah, yurmomi min bakkidinowo o. E gonga mboɗa wiya on, Allah nawtidi o gorko e peewal, o jiida e mawɗo diine o. Ngati mawnikiniɗo wata tan ko lesdineɗe, kono jankiniɗo kañum mawninte. Holko addanimi wonde jaɓaaɗo e yeeso Allah? Yankinaare tigirigi holno waata? Hol jikkuuji potmi waylude?